Kuuɗe Lilaaɓe suura 10 aya 34 yaaki 43. Meto Biiturus. Nden Biiturus fuɗɗi metanki ɓe wi'i, jooni goonga emi andi Allah hollata feerotirol hakkunde yimɓe. To goɗɗo huliimo huwi ko wooɗi, Allah jaɓaymo ko ɗum iri ngole lenyol. On andi habaru ɗum Allah lildoyi Isra'ilanko'en, kanjum woni ɓe ngaajina habaru belɗum ɗum jam keɓeteɗum barka Yeesu Almasiihu. Kanko woni joomiraawo yimɓe fuu. On andi no habaru ɗum sankitori ko to e nder leydi Yahuudiya. Ɗum fuɗɗi daga leydi Galili, gaɗa Yahaya waɗi waaji dow baptisma. On andi no Allah suɓiri Yeesu Najarenkeejo, e no o hokkirimo bawɗe ruuhu maako. On andi no Yeesu yilori nder gariije fuu, e mo huwa kuuɗe boɗɗe, e mo yamɗitina ɓe ceeɗan torrata fuu, ngam Allah e wondi e maako. Minon min ceydu'en ko o huwi nder leydi Yahuudiya, e nder gariiri Urusalima fuu. Ɓe ɓilimo dow gaafangal, ɓe mbarimo, amma Allah umminimo daga mayde nyalde tatawre, wanginimo nder yimɓe. O wanganaayi yimɓe fuu, amma o wangani min, minon ceydu'en ɓe Allah arti suɓuki. Minon ngoni nyamduɓe e maako, jarduɓe e maako, gaɗa o ummake daga mayde. O wi'imin min ngaajinana yimɓe, min tabbitinana ɓe Yeesu woni mo Allah wartiri kiitotoɗo mayɓe ɓe yonki. Annabo'en fuu meti dow maako, ɓe mbi'i, kooliiɗo mo fuu heɓay yaafaneeki hakke muɗum barka inde maako. En nani ɗo'o, nde Biiturus nani ko Konelis wiiki, malaa'ikaajo wanganimo. Allah joomiraawo bo nani do'ayeeje maako, o jaɓi sadakaaji maako ɗi o hokkata ɓe ngalana. Ngam non o lilana Biiturus ngam wara wi'ama ko haani o waɗa, ngam o heɓa yaafuye hakke e kisndam diga kiita Allah garayka nyalde darngal, e nattuki wuro Allah ko bo aljanna. Aya 34 yaaki 35. Sey Biiturus wi'iɓe, jooni goonga emi andi Allah hollata feerotirol hakkunde yimɓe. To goɗɗo huliimo huwi ko wooɗi, Allah jaɓaymo ko ɗum iri ngole lenyol. Ɗo e holla en lallai Biiturus faami ma'ana wahayu ɗum Allah hollimo, ngam o wi'i, jooni goonga mi faami Allah hollata feerotirol hakkunde yimɓe. Neɗɗo ko o iri ngole lenyol, to ni o kuloo Allah, emo bo waɗa ko Allah yiɗi, emo bo waɗa ko wooɗi, Allah jaɓaymo. Ngam non mi faami Allah naa bo neɗɗo, hakko o holla feerotirol hakkunde yimɓe. Biiturus faami nder wahayi ɗum Allah joomiraawo hollimo, Allah e yiɗi ɓii Aadama fuu o hollata feerotirol hakkunde yimɓe bo ɓii Aadama, ngam Allah o aadiliijo. Fuu kuloomo gaɗo ko o yiɗi, ko o iri ngole lenyol, Allah joomiraawo jaɓaymo. Aya 39 yaaki 32. Diga ɗon Biiturus ɗawti wiikiɓe, on andi habaru ɗum Allah lildoyi Isra'ilanko'en, kanjum woni ɓe ngaajina habaru belɗum ɗum jam keɓeteɗum barka Yeesu Almasiihu. Kanko woni joomiraawo yimɓe fuu. On andi no habaru ɗum sankitori ko to e nder leydi Yahuudiya. Ɗum fuɗɗi daga leydi Galili, gaɗa Yahaya waɗi waaji dow baptisma. Ɗo Biiturus e metana Koneliyus e yimɓe kawrutuɓe wuro maako dow kuugal ngal Allah hokki Isra'ilanko'en. O wi'iɓe, on andi habaru ɗum Allah lildoyi Isra'ilanko'en, waato ɓe ngaajina habaru belɗum ɗum kisndam ɓii Aadama diga hakke e kiita Allah garayka nyalde darngal, ɗum ɓiɓɓe Aadama keɓata barka hoolaaki Yeesu Almasiihu, waato Annabi Iisaa. Biiturus wi'iɓe, on andi no habaru ɗum sankitori ko toye nder leydi Yahuudiya, waato no Annabi Iisaa fuɗɗiri waajinki habaru belɗum ko toye nder leydi Yahuudiya, gaɗa waaju Annabi Yahaya gaɗo baptisma. Aya 38. Biiturus ɗawti wiikiɓe, on andi no Allah suɓiri Yeesu Najarenkeejo, e no o hokkirimo bawɗe ruuhu maako. On andi no Yeesu yilori nder gariije fuu, e mo huwa kuuɗe boɗɗe, e mo yamɗitina ɓe ceeɗan torrata fuu, ngam Allah e wondi e maako. Ɗo e tabbitinana en
no Allah joomiraawo e hoore muɗum suɓi annabi Iisaa hokkimo ruuhu muɗum, o waɗi ka yiilaaki ko to e nder gariije fuu e jaamanu maako, emo huwa kuuɗe boɗɗe, emo yamɗitina ɓe ceeɗan torrata, emo waajinana yimɓe habaru belɗum, waato habaru kisndam ɓii aadama diga hakke e kiita Allah garayka nyalde darngal, barka hoolaakimo. To en jangi nder linjiila en nanay no annabi Iisaa e jaamanu muɗum o waɗi ka yiilaaki gariije feere-feere, emo waajinana yimɓe, emo huwa kuuɗe boɗɗe, emo bo ittana yimɓe ginni ɗi ceeɗan waɗani ɓe e torra ɓe. Aya 34 Biiturus wi'iɓe ɗo, minon min ceydu'en ko o huwi nder leydi Yahuudiya e nder gariiri Urusalima fuu, ɓe ɓilimo dow gaafangal, ɓe mbarimo, amma Allah umminimo daga mayde nyalde tatawre, wanginimo nder yimɓe. Biiturus e wi'a ɓe ɗo, kamɓe ceydi ko annabi Iisaa huwi nder leydi Yahuudiya e nder gariiri Urusalima fuu. Ngam carel ngel Biiturus e almaajiri'en annabi Iisaa hoɗiiɓe ɓe o suɓi, e ɓe ngondi e annabi Iisaa, e ɓe njaada bo e maako ko toye. Ngam non ɓe nanii ko annabi Iisaa wi'i, ɓe bo ngi'i fuu kuuɗe kayɗiniiɗe ɗe annabi Iisaa huwi. Ngam non ɓe ceydu'en fuu ko annabi Iisaa wi'i e ko waɗi, ngam e ɓe ngondi e annabi Iisaa e carel ngel, haa yaaki nde Yahudanko'en nangi annabi Iisaa ɓe ɓilimo dow gaafangal ɓe mbarimo. Amma Allah joomiraawo ummini annabi Iisaa diga mayde nyalde tatawre. Gaɗa ummaaki annabi Iisaa diga mayde, o wangani yimɓe gondunooɓe e maako. Aya 41 Biiturus wi'i, o wanganaayi yimɓe fuu, amma o wanganii min, minon ceydu'en ɓe Allah arti suɓuki. Minon ngoni nyaamduɓe e maako, jarduɓe e maako, gaɗa o ummake daga mayde. Ɗo e tabbitinana en no Allah joomiraawo e hoore muɗum suɓi Biiturus e lilaaɓe horiiɓe ngam ɓe ngarta ceydu'en annabi Iisaa. Ɗum bo woni daliila ɗum Allah wi'i malaa'ikaajo muɗum wi'a Korneliyus lilana Biiturus ngam wara wi'ama ko haani o waɗa. Allah waaway ala malaa'ikaajo muɗum waajinana Korneliyus hoolo annabi Iisaa, amma Allah waɗaayi non, ngam o yaadake o suɓii Biiturus en ngartii ceydu'en dow annabi Iisaa. Nde Biiturus ɓii Aadama bo Korneliyus faamay boɗɗum ko Biiturus wi'atamo. Ngam Biiturus en njooddake annabi Iisaa, ɓe ngi'i annabi Iisaa gite e gite, ɓe nyaami ɓe njardi e annabi Iisaa. Gaɗa ummaaki annabi Iisaa diga mayde ko o hocce yaaki dow, raa kuugal ngal o hokki Biiturus en. Aya 42 Biiturus wi'i, o wi'imin, min gaajinana yimɓe, min tabbitinana ɓe, Yeesu woni mo Allah wartiri kiitotoɗo mayɓe e ɓe yonki. Ɗo en nani no Allah joomiraawo e hoore muɗum waɗi annabi Iisaa warti kisno ɓii Aadama diga hakke e kiita Allah garayka nyalde darngal, o yaara ɓe wuro Allah waato aljanna. Nden bo Allah joomiraawo e hoore muɗum wartiri annabi Iisaa kiitotoɗo ɓii Aadama mayɓe e ɓe yonki nyalde darngal. Ngam non bandiraawo am annanoowo, sey paamaaɗo o wiiki, taa hoolake annabi Iisaa mo Allah e hoore muɗum waɗi o warti kisnooma diga hakke maaɗa e kiita Allah garayka nyalde darngal, se ko wala a heɓay nattuki wuro Allah ko bo aljanna. Amma to a wanyi hoolaaki annabi Iisaa bo, sey paamaaɗo o wiiki, Allah e hoore muɗum waɗi annabi Iisaa warti kiitotoɗoma nyalde darngal. Ngam non taa wanyi annabi Iisaa nder duuniyaaru ndu'u, a wanyata kiita maako nyalde darngal. Nan ko Allah e annabo'en muɗum mbi'i dow annabi Iisaa. Aya 43 Annabo'en fuu metii dow maako, ɓe mbi'i, kooliiɗo mo fuu heɓay yaafaneeki hakke muɗum barka inde maako. Waato fuu kooliiɗo annabi Iisaa heɓay yaafuye hakke muɗum, heɓay kisndam diga kiita Allah garayka nyalde darngal, heɓay nattuki wuro Allah ko bo aljanna. Ngam non bandiraawo am,
ko haɗatama jaɓuki ko Allah e annabo'en muɗum mbi'i, waato koloɗa annabi Isa ngam keɓa yaafuya hakke maɗa, ngam keɓa kisndam diga kiita Allah garayka nyalnde darngal, ngam bo keɓa nattuki wuro Allah ko bo aljanna. To a wanyi ko Allah e annabo'en muɗum mbi'atama, kam moye njaɓata? Toye bo njahata keɓa kisndam diga hakke maɗa e kiita Allah garayka nyalnde darngal? Sey paamen ɗo o wiiki, Allah joomiraawo yaadake maɓɓitani en dammugal wuro muɗum waato aljanna e laawol hoolaaki annabi Isa. Allah e wi'a ɗo o, fuu kooliiɗo annabi Isa heɓay yaafuye hakke muɗum, heɓay kisndam diga kiita Allah garayka nyalnde darngal, o bo heɓay nattuki wuro Allah ko bo aljanna. Allah joomiraawo bo e tabbitinana en ɗo o wiiki, fuu ganyuɗo hoolo annabi Isa mo o liloyi ngam hisnuki ɗum diga hakke e kiita garayka nyalnde darngal, wala no o heɓirta yaafuye hakke e kiita Allah garayka nyalnde darngal, wala bo no o heɓirta nattuki wuro Allah ko bo aljanna. Ngam non bandiraawo am, sey koloɗa annabi Isa mo Allah liloyi ngam hisnuma diga hakke maɗa, ngam keɓa yaafuye hakke maɗa, keɓa kisndam diga kiita Allah garayka nyalnde darngal, ngam keɓa bo nattuki wuro Allah ko bo aljanna. Ngam Allah joomiraawo e tabbitinana en ɗo, kuuɗe meɗen boɗɗe ko aadilaaku meɗen waɗata keɓen yaafuye hakkeji meɗen, waɗata keɓen kisndam diga kiita maako garayka nyalnde darngal, waɗata bo keɓen nattuki wuro Allah ko bo aljanna, sey to en tokki laawol ngol Allah e hoore muɗum siriyi. Ngam non to a mantitoro wiiki an a aadiliijo, a huwa kuuɗe boɗɗe, sey paama ɗo o wiiki, non waɗata keɓa nattuki wuro Allah ko bo aljanna. Ngam raa ko Allah wi'i Korneliyus aadiliijo, o hoolo annabi Isa ngam o heɓa yaafuye hakke, o bo heɓa kisndam diga kiita Allah garayka nyalnde darngal. Ngam e laawol hoolaaki annabi Isa tan ɓii Aadama heɓata yaafuye hakke e kisndam diga kiita Allah garayka nyalnde darngal e nattuki wuro Allah ko bo aljanna, naa e laawol aadilaaku ko'e meɗen ko bo kuuɗe meɗen boɗɗe. A faami ɗum bandiraawo am? Emi do'o Allah hokkete faamu ɗum nder ɓernde maɗa.